bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aada en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he hay waɗoɓe feere ha jeeɓe ɗen waɗoɓe golle joɗɗe en jettiɓe en jarniɓe no feewi hande noon émission holmo woni an to ngoode temedere e capanɗe jeenayyi e nayyi arti e mbaadi kuftidinde kadi saaha wonnomi wi ko Touba Baye Fall wonata hayso wona wutte mo jiiɗon oni Touba Baye Fall no heewi pataraji gonɗe hen kono ɗe jiidani fannuji jaaɗen ko ha département Podor garɗen kadi e commune mo Guédé village eɗen bismi toon sukoɗo batte duuɓi kono noon kadi ko mawɗo to batte hakkille naam haade men woɗɗoyde en tottat mbo o salmodira yeeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV kono kadi ni ko yeeɓoɓe émission holmo woni an on no wiye Mouhamadou Samsuddine Sy jeyaɗo toon to wuuro men Diatar sen mbi Diatar noon mbiyeten ko nokku ministre Ibrahima Sy kono kadi ko nokku Malick Sy lollirɗo Demba Sy assalamu aleykum waaleykum salam Ba Mody assalamu aleykum rahmatullah wandiraɓe Haalpulaar en walla fulɓe fof mi salmini moon fof inimo yettode mum jarama adi fo yewtere nde wiyete ko holmbo woni an beele emin mbawi andude hol gonɗo Samsu Mouhamadou Samsuddine Ba Mody caggal nde jottumami min de sa wi yom wi mon min ko hunde webnade feewi komi fuutanke dans sa globalité matam jibnaɓe debbo e gorko fof ko fuutanke jibnaɗum gorko jeeyaka nokku ne wiye Diatar jibnaɗum debbo jeeyaka Barugol hedde Madina Ndiaye ɓe mais jibna noon jibnami nokku biyeteɗo Gandiaye taw jibnaɗo on liggorono Gandiaye woni dans la commune hedde Kaolack woni toon jibnami caggal mum jibnaɗo kadi woni Gandiaye woni Diourbel mo rewi Diourbel seeɗa kono ɗum fof kay cuhagu kotim Fouta noon mi yaade duuɓi jeeɗiɗi nden gorgolam nayimi toon nehami toon jangguimi école to mbaɗimi foof toon jangguimi primaire d'école Diatar mbaɗimi collége am e lycée école to wiyete El Hadj Baba Ñong Podor kono ko lycée Djum dañi bac caggal mum jeehimi no wiyete jeehimi université Cheikh Anta Diop mbaɗi toon géographie caggal mum kadi mi waɗi une formation de délégation médicale eyyi joni ko mbeɗa liggo hôpital goto wiyeɗo hôpital Samy Liberté 6 eyyi ko noon foti beela ɗum ɗo hande hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade e nder gurdam ma taw sa jooɗima a jetta avant kaɗa gollo caɗele kam e aduna neɗɗo kam saɗa wuuri tan daña caɗele kono ko noon tan aɗani min Allah waɗi jibnaɗam debbo koko yaawi yaltude aduna Allah yurmomo yaafo amin nehami noon gorgolam ɗo nehami ɗo noon caggal alnenaɗo mum haydara mum manquiraki taw tan Allah neɗɗo haalata tan haal alda mo neha ko nokku no ganduɗa hoore ma mbeɗa wawi andude ko ɗo ha joni yimɓe boom ganda beele mi jibna hay gallo yimɓe fof cikkata ko ɗon jibnami ko gorgolam miñum babam kañum woni yayam boom ɗo yimɓe cikkata mi haɗaka mi heedaka haɗu kaari mam ɗo hema mi ala hen probléme te jomum en sa yi amen mbayi komo minen jiiɗumi e baba mi haɗaka hen mi heedaka hen yettere Allah caɗele kam e gurdam kañum en gondi kono kam e banggal aduna mbeɗa yetta Allah han feewi mbeɗa yetta Allah han feewi mbeɗa yetta Allah wonmo ceɓanima han feewi boom ɗum waɗi min ko wiyete ko caɗele saaha fof mbiyata min caɗele wona hunde ko teskitomi e gurdam am boom caɗele wiyande caɗele teskiro ɗum wona neɗɗo teskito caɗele banggue jangde ma ne beela ala tardement ji e ko way noon eyyi jangde kam bon à un moment donné surtout no mbaɗami nde bac mi ɗeɓi tardude dañde ɗum seeɗa taw noon kam bon aɗani tan sa woni e hakkude cuhagu ma gueɗɗe saaha aɗa jawdira quoi kono foof ko wasde andude e wasde famde tan waɗa ɗum te aduna kam ko noon tan sa en wawno wonde goɗɗum kono barke Allah noon waɗi ɗum tan e jaɓirata Allah kono hande kam wiyata tan alhamdulillahi rabbil alamin hande kam mbeɗa yetta Allah han feewi boom mbeɗa yetta Allah han feewi jaɓanten en mbawa ɗum wasa haalde hande en jii Samsu kala kalɗo ɗum aɗato haalde mataw ko Samsu Pastef walla Samsu Ousmane Sonko yimɓe mbawa ɗum wasde haalde namde ma en puɗɗo tawde émission ko holmbo woni an wiyete jokkodiral ma e landa Pastef walla mbiyen Ousmane Sonko holto ummori bon min de Pastef de min e hoore mi wawi widema ko oɗo ñalawma fuɗɗi taw tan ko Allah pourtant comme yimɓe mbaɗani wima le 16 le 4 le 5 min mi wawi wide ko oɗo ñalawma fuɗɗi gandimi dal avant 2019 2018 mo woni Pastef kono noon komi neɗɗo mo ganduɗa hoore ma min hayso woni nokku mo wona dillowo hono yimɓe mbaɗata ni
comme joni waɗa vidéo jen waɗa photo jen fodɗo jomumen eyyi min mo ɓooyi Pastef sabu min hannde mon heewɓe gullo Pastef min hoore mi ari avant 2019 kono noon comme neɗɗo ganduɗa hoore ma ko rukkam tan kewi wonde mbeɗa yebba sabu heewi ha heewi ko réseaux sociaux ji woni Facebook en kalem hen affaire ji ɗon kono noon à partir de 2021 2019 kam min gotni Pastef miɗen gonni min ƴettande troisiéme au niveau national nden kam bon woni yimɓe diwan men gandi ko hen min jeeya kono noon ko ma caɗele Sonkoɗe gaari min gandi noon jonde gasi hen noon aduna fof heptinamen hen heptinanamen noon saabu komi yiɗɓe heptinamen ko golle ɗe namdi ɗum saabu momin gonno caggal Allah nelaɗo mum no fawande caɗele makko ɗe joni en haalpulaɓe ɓe enen kewi wiide kanko yeehi toon kam woni kono noon caɗele ɗe minen wonnuɓe ko minen gandi ko pawaɗe caɗele ɗe saabu ko laamu Macky Sall wonno ɗo tan kanko yiɗani dañde mo fuɗodir wadde laamu Macky Sall jagguimo e junggo tan ha yettinoyimo to ko aduna wona yimɓe wona jaggude e junggo saabu neɗɗo foof hande min o kaldo e ma no foti duuɓi mi ɓooyi nadde bar kono Allah andi meeɗa yaade sanggara mi ɓooyi nadde bar ma meeɗa yaade sanggara wona yaade nokku woni ko mbaɗo bone neɗɗo ne yaawi nokku mbatteɗo bonta watta bonande ɗum jotodirani haydara te hayso woni boom ko baɗɗo bone min mbimi kan ko Macky Sall hayso woni Ousmane Sonko kañum waɗi wona no waɗi no fonno waɗirde saabu sa erdima ayi neɗɗo rewɓe makko rewɓe makko fof ko an erdi ɗumen an laami ɗumen wonno poɗɗa waɗirde saabu hande goto fof so hunde heeɓi ɗum ko an waɗi concerné saabu hande minen kanko laami amen Ousmane Sonko komin ko ndewi ɗum Macky wonno président amen te Macky joni no haali yimɓe fof Sénégal fof ne heeɗo o wi min won dossier somo andi ma addu caɗele leydi ndi min fawaten coñcam hande dossier Ousmane Sonko hol ɓuuri won dossier gaddo caɗele kanko fonno wonde kilifaɗo o waɗa ko ganduɗa hoore ma yimɓe hande caɗele Macky mo dañƴi caggal Allah e nelaɗo mum fof caɗele fof gardi ke dossier Ousmane Sonko te hande omo wawno ɗum yajnude omo wawno ɗum wadde géré taw probléme aji ɗo fof mbaɗani en wawno hande o yaltira leydi ndi no yoɗiri taw probléme aji ɗo fof ngala joni noon minen o yaltirni no yodde neɗɗo so wi Macky Sall ne yaltirdi leydi ndi no yooɗi ko wasa ko jingowo tan ko jinguere tan kono Macky kam a yooɗani ɓuranno wonde bonde toon joni taw wajiɓe nana kaso gañombo o yalta holno ɗum ni kono no yaltiri kono lamɓe ɓe jaltiranno leydi Macky yaltinani amen kaso saabu ko jiɗɗo amen yaltinde ɗum ko waɗoɓe analyse superficiel mbiyatma noon Macky yaltinira amen kaso no andi so acci amen kaso ha min laamima woni ha min laamima saabu Sonko hayso wino ullundu Sonko so woni nder kaso wima gorne ullundu ma ullundu won lamɗo kono ko waɗi ko omani ɗum ko yimɓe noon haaloɓe gon kaala welɗumen kono Macky ko hi ha yetti gandema feere ala Macky kala ko fonno waɗede kala ko neɗɗo bonnirte o waɗi kala ko neɗɗo fonno waɗede ha hadne o waɗi jaaɗa haadi neɗɗo wonde président caggal mo a wawde ɗum ken feewa ko ganduɗo Sonko ala ko wawi Sonko saabu conseil constitutionnel o wani ɗum tamde so laaɓa noon Pastef hay goto wonta hen candidat Macky Sall hay goto wawi ɗum hadde bonnu Pastef kono ko jaaɗi ha dernière minute wonde Pastef weeli mo mettima ko dañat candidat te candidat o ko gañto te o nani o wiyama candidat Pastef so gañima keɓe yimɓe yaltoɓe ko an natata tigui joni an koye duppannoɓe jeeyanɗa walla koye no ɗum wiyete ni cocktail molotov walla koye weddanoɓe ɗum de koye holen banggue keɗoɗa hen bammo sa wi duppannoɗo mbaɗa hom bonnowo gueɗe ɗe ni minen komin mbaɗanno ko min ngalani feere ala joni woni hen noon comme joni station ngaji bonnama laabi mbarama bitikaji e naggam joni noon ɗum holno wiyete ɗum holno mbiyeten wadde en masat ɗum seeɗa dal wadde ala ko ɗum ɗum ko manifestation droit de manifester ke législation Sénégal jeeya ke droit ji Sénégal woni ke ala droit de manifester sa yi ko welanima te yimɓe fof no ganduno Macky yettudema e Sénégal jayde yimɓe doole te leydi kam so yeehi ha lamɗo ne yeehi yimɓe doole ko ɓiɓɓe leydi tan mbawi ɗum haɓade goɗɗo kaɓataka ɗum minen tan mbawɗum haɓa minen sukaɓe bel peeje goɗɗi ngalani taw wona duppude walla bonnude feere fonno nde wonta ko Macky fonno addude kala feere fonno wonde ko lamɗo tan fonno ɗum addude yimɓe ndewa caggal ma wona wawa wonde lamɗo an keɓta nde laamu ka podidiraɗo tottaɗa kono accata heeɗiɓe ɗe podidira beele ma keeɓ saabu laamu hay goto jeeyani hay goto ronani ɗum e yummu hay goto ronani ɗum e bammu rendu pulaɗo ko rendu peccat an a laamima ha timmini a yahat gacca goɗɗo kono an a wawa wonde ɗo mbiya leydi an hay goto erdata komo hettatama caggal ka laamu gundu tan Macky noon wonno yimɓe tan gundu kañum tan wonno yeeso wona caggal wonno ɗo joni noon hande aduna o koko waɗi avancé le monde a avancé hande ono au 21e siècle hande ko yimɓe nden ko jaɓatno yimɓe sukaɓe joni jaɓata ɗum sukaɓe joni hande hunde so kewi France haade 30 secondes taw ko yettima Sénégal hunde so kewi États-Unis haade 10 minutes taw ko yettima ɗo joni yimɓe haqqillaji te aduna yimɓe pinal ɓeydo tan ni tan wawno wonde noon Sénégal ko ni tan wawno wonde hande beel ma fawe lawol pewgal tigi joni jaɓanten ko a jaggama hen jaggal ma holno ardi min de jaggalam
Ousmane Sonko minen jaggalam ko Ousmane Sonko jagga no takkate no guy ko portable o jagga ñalam aljuma min jaggam ko samedi kihi samedi hedde caggal futuro ñan hen taw aljuma o min mbaɗi manifesté jammo fof min non mbaɗɗon manifesté Keur Massar min ko Keur Massar kuɗim ɗo e Dakar min mbaɗi manifesté ha jammo jono min leeli ha wi samedi o noon min ñalli kadi wadde manifesté no min ñalli manifesté min ñalli wonde min goni ha won waktu minen gon terrain goto wiye terrain Yekini wonɗo Sonko wiyatno ɗo gatsa jono min e sehilam goto minen gonno manifesté minen mbaɗano manifesté mbattani manifesté holko ɓorninɗa ɓornom ke tuuba blouson ɓornom paɗe bata e sévèrement jaune basket oɗo basket américain ji basketteur ji ko ɓornoto ko ɗum ɓornomi hoorema nde mi jogui kagul woni laafaji ɗon pour mbasa heptinede eyi tigui joni noon mbiɗa jooɗi min e sehilam o min gayni manifesté au lieu min koor kono en mbi so are bonde tan bona so are ñande hen so are en mbima so are yande tan a yanat min e sehilam o min jooɗi min gona jiiyato o ƴettim téléphone makko gon mbeɗa ƴeewa leydi ndi taw on gasni taw min manifesté ke ha fuɗɗima deccude aɗa andi a manifesté ha won heure decca joɗa ha ɓoy ken ɓam toon au lieu min mo hoor min kuwatani no wonɗo min jooɗi minen ɗi ndeke ɗo min jooɗi nde ko doronuji mabɓe ɗi nden won doronuji birtima men minen ganda e dar joni min jooɗi tan cukalel goto wirti amen wi onon kaari gendarme ɓe gaari minen noon min gaccani ɓaɗa cukalel min gaccani ma haqqille min jekki jeccimi tan jimi waajo no ene ara quoi ene yaara seesi joni waaji ɓe no waɗi tini walla no waɗi walla ko civil wattini ɓe ko GIGN ɓe ko boyi GIGN ɓe wona hay gendarmerie ko corps GIGN corps élite GIGN joni on waajo tera men komin tata min gonno joni on tata ɓe nomin dogi nde ɗiɗi ɓe mbaɗi junngo men nano dogir banggue on min noon dogi banggue ñaam dogimi ɗo banggue ñaam wonɗi kawrim ɗo e terrain o aɗa toon yaaji dogimi ha un moment donné gandimi waajo on wawa daddem darimi quoi o tawimi mbeɗa dari o wi a kagol mbaɗɗa o saƴƴi o kagol o jaggui joni noon eɓe jolnimi oto eɓe jolnimi oto noon traverse terrain o ne heewi leydi joni min e ndiwimi pour dogde gongol dogimi ha ɓooyi oto hepti kam no oto hepti kam nde waajo bukkimi bukkirma oto bukki kam o guƴƴi kam quoi oto guƴƴimi no oto guƴƴimi nde janimi nanimi nan maire goto nanimi min no guƴƴimi nde haɗa janimi nde tan nani ko maire goto no wullo wi woy Samanda cikkannomi min e hoorema ko maaɗi bo ñan hen joni noon eɓe gaari eɓe tawimi ɗon gendarme goto tawimi ɗon kanko jeyi tan goɗɗo wimi yo gañga boyɓe de o wi non pourtant bugguma ko wonde joni noon nanimi goɗɗon wi caggal naggam yo hel yummakko naggam o ummo wara nden noon eɓe gaari koosi kam ɓe beddi kam caggal oto quoi eɓe nawimi brigade gendarmerie jottimi de komi jottiɗo kawri men mawɗo woni kanji walla kanji kawri men major kanji kawri men dawal makko on kam vraiment jottimi de o wiwa onon gon boyi Sonko ɗi onon gon turbiloɓe wuuro ngo mam hel rewɗo no ƴetti kono kankam ɗon ɗon haadde mo naatti en wonno goɗɗo en wiye major kam vraiment ɗon haadde en waɗi gayen goɗɗo en wiye capitaine kañum capitaine Kayre on kam ari ha jottimi wi kam haal heddiɓe maccuma mbimi bon garawol min haal motta ma haalta somi haali har nde dartoto mbi mi anda ɗum hay goto mo hoɗani Keur Massar komi birtit tan joni noon waaji ɓe o wi boyi yo nawam caggal sukaɓe gendarme ɓe heeɗi ɓe nawim caggal ɓe nawimde caggal noon eɓe kaɓɓi juuɗam ɗe caggal eɓe ƴetti ndimeji gonɗo toon eɓe irti ɗum e leydi eɓe gona yuppude yam e pi go fof no fi an andata piggal ngal a nanta tan ko vutti a andani piyom saabu taw kaɗa hoyni ndiyam ɗam ene yuppe ma ana waɗe tan no pofirɗa joni noon e pi ha un moment donné waaji goto ummi toon nder wi onon garite mbatton ko eɓe garnimi o nawtimi joni o ari ha wi kam joni aɗa mbatten jehen e leegal ngal kala kala galle mo gonɗa sa waɗi ɗum accuma min ndem taw tampi mi yanimi haydara o nanimi oto o yi ha ɓooyi o yi ha tollodiri e hôpital Keur Massar o wi kam ban kër la mbimo min mbimami ko ananani ɗum ko mbaɗɗa ham ko fof somo andin tawno komi haali komi birti sukaɓe ne manifeste jaaliɓe mabɓe komi jeeyahɗo o wiya kon gonɗa he wadde guéri e yagal o ruttini kam nde ruttini kam nde eɓe nawi kam caggal kadi eɓe batti kadi nde mbaɗno gayni kadi eɓe o artiri kam hakkude joni noon waajo wone wadde mi oɗo wone windude quoi wone windude PV o o tawi amen ɗo minen jooɗi o windi o wi kanko Kayre o naati o yalti o tawi amen ɗon o wi waajo bel frigo ne waɗi ndiyam min noon no wine noon min haqqille mi bon mataw ndiyam ɓuɓɗam ɗam mbaɗo kamen o yurmi amen mamin jar ndeket kanko ndiyam ɓuɓɗam ɗam haqqille makko woni hen ko yuppude amen ɗam hen o yaltini bidon 10 litres ndiyam o tawi minen jooɗi o wi waajo yuppa men waajo noon no wiyaɗo yupp waaji sukaɓe waajo welaka on wiyete ko Keita ni kono on welaka on sa yi tan anda welaka on yuppa men seeɗa fawi bidon 10 litres ndiyam kiren kanko o naati nder o yalti o yi bidon o yuppa hen tan o ƴetti bidon o min o yuppa yam ha laaɓi min ñan hen pawgi men prison ñan hen on jamma ñani kom pawgol ana piyeɗa ha ngayna juppeɗa ndiyam ɓuɗɗam on jamma pawgimi on eɓe nafi kam tan ɗeɓe nanno kam ɗon wuuli seeɗa anen cellule aji ɗi guuli quoi eɓe nannim toon min e boy goɗɗo en wiye Ousmane kañum ne on min goni toon guel samedi min jagga ko samedi jamma
min e cukalel ngel min kaldi ko dimanche jamma manam jagueɗa samedi jamma ha dimanche jamma gonda e neɗɗo suudu puɗɗa wiide neɗɗo no mbiyeteɗa pour holludem tampere no min tampunode tan ɓallami ɗi fof cokki oɗo kono noon min ngalani hen ko tubak yo ko regret taw ranga Allah ngala hen nims wallahi min ngalani nims te min kam minen fof min hayɗi ɗum gonmi ɗo hannde yo hoɗum wat minen hannde Sonko waɗa ɗum hunde min jalta min kaɓe min mbayana haydara minen min ñagoro Allah tan horo tooñ min mbiya tan ko Sonko o hoto tooñ kono so tooñama kay so woni pittali namde momin totir caggal mum min nani jaltugol ma yimɓe heewɓe ngari hen dogi hen masalaha gila e laamu jaltugol ngu ha e colonel uji ha e général ɗum est ce que no woodi min mbaɗa yetta Allah noon ɗum gom c'est une opportunité pour moi haal ɗum kede e haalpulaar en neɗɗo ko ala ɓuuri bandum vraiment neɗɗo ala ko ɓuuri courage mum vraiment courage am darimi hen hano feewi neɓe tindi ɗum eɓe ñamani eɓe jarani hay courage am wonnoɓe wuuro Diatar bien vrai que on saaha min gondani parti kamɓe ɓe gonno ko Macky Sall minen wonnoɓe toon Sonko min kewani kono Allah en andi kamɓe foof keeɓi mettinɓe hen eɓe dañi ko musiɓe sa yi ha ceernaɓe naate jumani mbaɗatma kamil pour ya yaltu ganda courage ma jiɗma courage ma darnimama so caggal ɗum mo jogui e dendiraɓam woni min jiiɗiɓe galle mbiyannumami nani ɓen fof tampi hen ken mbiɗa yetta Allah mi yetta mawniraɓam ɓe mo jiiɗiɓe yumme baaba eɓe jiiɗiɓe baaba kamɓe foof eɓe darnima kamɓe pour hen koɓe mbaɗi hen ko pour ko wadde kadi min so ɗum yawti kadi mbiɗa yetto mbiɗa jogui banam debbo goto wiye Aissata minen jiiɗi yumme baaba on kam on ko wiyete tan kañum woni nenam boom caggal Allah nelal mum on kam waɗi hen kala ko fonno hen waɗede on daari hen waɗi hen foof caggal Allah e nelaɗo mum kadi mbiɗa yetta Allah kadi mi yetto mbiɗa wiye docteur Souleymani woni Souleymani Sy c'est un pharmacien ɗo e Keur Massar kono ko Diatarnaji mo yetto colonel Sy en mo yetto surtout mbiɗa yetto le juge Amat Sy caggal Allah e nelaɗo mum ko babam cewdi e Malick Sy woni Demba Sy kamɓe fof eyyi ma yettude ma waɗum jejjitimi kono noon biɗo wuuro fo Diatar fo accani hay goto mbiyatmama o ko juge Amat Sy kanko Diatarnaji on caggal Allah e nelaɗo mum kanko kañum yaltinimi kañum jottimde min jottimde yimɓe fof no mbano heew caggal Allah e nelaɗo mum min tan ma won capan jeegom neɗɗo min tan wiya hen kaari mbiyami ar gariyam nde jaltinaɓe gandimi noon neɗɗo kadi ala ɓuuri bandum ɗum noon ko tigui rigui eɗen gara ko wona ko ɗum to banggue parti o e hoore mum jaggaɗa nde hol participation mabɓe e jaggal ma mbeɗa haala ayi Pastef Allah rokki ɗum heddo noon neɗɗo mo yiiɗa kam yiiɗa tan kono minen gonni parti ganduɗa parti kawniɗo on parti tan gonta minen par exemple tan nomin gonni minen mbaɗa manifestation nden gandata Pastef en jogui doole si Macky Sall so jooɗino men wadde Pastef won gueɗe mi sikki tan yimɓe makko ɓe kalinanima minen nde min mbaɗan manifestation min birto mawɗo wallahi Allah mawɗo joguiɗo course mum wirto wima ujunere nani wima dah sood essence mawɗo de mbimi juulo o jama ganduɗa wonko musɗum e leydi ndi birtoɗa joom autuji gara mbima minen de mataw min mbawa haɓede kono noon wallahi minen caggal mon birtoɗa tema galle aɗa saɗa haaɓe jalnata haɓede guila suba ha hiir maire wirto yalta galle mum uddirdamal mum yaltin bottari yaltin ndiyam ɓuɓɗam faw wima haale kayilen añ sohlen paare gendem jiiya yimɓe daari dow étage dow terrasse en timatma gendarme ɓe sa nani mbima bulen dem côté bi bakol ñu ngi ñëw kono ganda c'était tout le Sénégal dans son ensemble mbaɗano manifesté particulièrement no Pastef kam ko minen mbiyata ko c'est une famille ko galle quoi minen jiiɗi yumme baba sa dañi caɗele eɓe darana min gueɗinde dañ caɗele kamɓe gueɗi ɗum tindi kono noon keeɓi eɓe tampi hen dal minen hayno min gonɗon nde nder cellule min tampani min keyɗani min tampani te min Moussa hayno jaltimde Allah ni seedi jaltimde mi joɗino lebbi ɗiɗi mi yoɓani ɗum location de konɗum ndax meɗo e caɗele gonɗum ɗe comme yoɓnannama kamɓe pi eɓe jobnimi ɗum gonɗum Pastef naɓe wallahi lazim kamɓe pi eɓe joɓi ɗum kono ganduɗa hoorema min mbiyam ko seeni famille ɗum ɓuuri famdude boom ɗum ɓuuri famdude ke te jomumen ɓorno paɗumen gara ha galle ma mbima sawa ñun de ñu lay massaw kono ganda minen komin gondi ko Pastef ko woni hen ko ni tan wawi wadde te ko Pastef yo yimɓe jogui hen jorto moƴƴo te Allah andi ko ɗum moƴƴo yo ko yeeso fayi ni ko yeeso tan fayi ala ko en caggal joni on dañi lebbi jeeɗiɗi e nder leydi ndi somi faljani kadi sukaɓe nana goyo golle ngala nana maaya e laaɗe wino ko ma sukaɓe dañ golle kono ha joni ronkama yon babba yarlowol ba moodi mi sikki tan neɗɗo hoore mum haɗo aduna tan yummak ma reed ma jogome reedu lebbi jeenayyi yummo tan sa hatma jibne tan ma jooɗo lebbi jeenayyi puɗɗa jibnede sa jibnama ma lat ma garta ka wawa joɗade ma ajjuru joɗa ha ɓoye mbawa joɗade puɗɗa ladde puɗɗa ɓafde puɗɗa ñaguinede ha mbatta nafde mi haala noon laamu ngarngu e caggal caɗele fof caɗele aduna yimɓe fof jii somo yiiɗa yiide noon e mbima noon ɗa duñca gumɗo mbiya ɗum rena gui
ɗum woni ko woni e leydi ndi Macky Sall ko waɗi koye leydi ndi yimɓe nanɗo yimɓe fof e guir men sa yi hannde nguɗo laamu caɗele men ɓuri dañƴe fof ko leydi ƴettu kalis leydi en pecca ɗum kalis leydi ndi no mbaɗani ene hulɓini ɓe mbanno ɗum ko jeyka mabɓe jeyka mabɓe woni goto fof waɗata koɓe weela holko laamu Macky holko nanani e milliard uji mi yimɓe ƴetti hannde nguɗo laamu caɗele men dañƴe nemi gandi eɓe tawani ɗo haydara yo yimɓe kalɗu gonga eɓe tawani e budget ji ɗi haydara eɓe tawi ñamama ha laaɓi neɓe kalde hay goto yeddani est ce que ma won jaɓɗo ɗum wiide haydara tawaka ɗo est ce que ɗum sa haali ɗum ɗum ma nanani mbiyam ko mi yiɗa noon yiɗa tan mi yiɗa nande ndiɗa saabu hol intérêt men jogui eɓe daro eɓe mbi kamɓe hol intérêt eɓe jogo eɓe garo mbima tawani leydi haydara saabu tawini hen tan min mbi min tawi hen ko naggam kono keɓe tawi hen ko nafata saabu minen ɓaɗi hen hayso wona komin lamɓe walla oɗo minen gonde hannde min par exemple min mi jogui mawnam hannde ko ministre kono sa yi hannde joomum sa yi tan souffrance mo wonɗo andata ɗum ɗo joomum jaggi hen tan ko ndimagu mum kono aɗa andi haydara joomum men mbawi ndiɗo leydi taw jum noon leydi noon hunde wondake e muñal so Macky ne laami nde jooɗimi ɗo duuɓi ɗiɗi haydara gasani te pourtant hay goto sukkani noppi hay goto wiide ɓe ligga ligga te ɓe eɓen liggo keɓe liggoto on jaw ɗum hannde leyɗele gujjano fof nan keɓte hannde so yeehi to mino dorɗi kañum fof kiɗi guddaɗi hannde hay mino dor hay or goto natti yaltude leydi ndi hannde kala ken foti waɗede eɓen mbaɗa ɗum heddo ko noon teede ne moƴƴi tan yo mbaɗ seesi ndiɗo leydi mbimami ko min mbaɗ seesi te so weeli Allah Pastef ma fewnul ha feewi saabu on jii ɗum ɓe mbi ko jogoto ko jogoto ko welde so fasi urata projet on ene wayi no woodi walla woɗani mbano wonɗo e pecce déjà sabu projet o ne wayi a fata ham gayne mbimi an a yi enen jaadno campagne an a yi campagne mbaɗɗeno souffrir hikka département Podor fodde département Podor Pastef totti ɗon ko 12 millions holko 12 millions wawi département Podor kono ana waɗi ɗum en mbi ko ala kalis pijirteɗo ala kalis batteɗo ni batta te ana yi combien de millions tottira toon e jees men hannde sa yi Pastef gagna département Podor tan kalis tottiraɗo toon wujjannoɓe ɓey wujjannoɓe kañum ene garti toon ƴetti kalis gujjuno tot ɗum yimɓe ɗum waɗi ɗumen gagna département Podor kono sa yi Pastef hannde so tottanum les moyens Pastef gagne kono les moyens ala Ousmane Sonko wi ko ne laaɓi Ousmane Sonko wi kalis leydi ndi hay otuji kiɗi luwani Pastef naɓe koyemen luwan koyemen otuji pour te dire tan minen mbano wonɗo hannde min ƴetta Dakar dim dikken min mbaɗo fof min nawa ɗum campagne te ala fof ko neɗɗo wawi hen saabu minen laaɓi kono ɗum ɗo fof ko sala ɗum ça prouve que et notre intention de bien faire heddi ko noon on ballat yimɓe tan son neɗɗo kam sa wondani mum ni donc ɗum muñal no fewndiri minen min mbaɗa un mandat de 5 ans wona un mandat de 1 an mandat de 6 mois 6 mois holko neɗɗo wawi hen wadde haydara wawi hen tan ko wadde hen ko wonde hollude moon ko ni min mbaɗata ni min mbaɗata te ɗum projet o holli ɗum tigi projet o kam no woydi wona ala projet kay ayi projet kay ayi annani projet yaltinama waɗama médiatisé sam so jinni mbiyami kar mbiyami tan kono woodi minen mi meeɗa wasde projet minen kala komin mbaɗata ƴeew pour te dire kala komin mbaɗata ko projet minen hayno min mbaɗde manifestation jamen sa yi minen mbaɗa réussir min mbaɗano sous forme de projet min pintani tan min mbaɗa manifesté ni walla ɗum min kala komin mbaɗa Pastef kala ken waɗa fewndete ɓamete defe fewne ha few fuɗɗi waɗede kala ɗum waɗi kala ken mbaɗi an kala ko jiiɗa Pastef waɗi waɗa réussir ɗum ko Allah waɗi ɗum e Pastef tan tigi joni en ɓosaɗen keddora hojomaji jeeɗiɗi joni résultat élection oɗo mo suudu sarɗiji gendi Sénégal to banggue département Podor holno jiiruɗa ɗum banggue département Podor yettere Allah no fewi boom yettere Allah te min jetti en même temps la population podoroise et les alliés Pastef kam min jettora ɗumen neɗɗo yettoraki jeeyi quoi kono heddiɓe kam vraiment min jettimoɓe te min ñaago tan kadi eɓe min ñaagoɓe yafuya par ce que waɗi ma waɗa jaggodiral ça veut dire ma aɗa neɗɗo mo ganduɗa ma kono ɓooɓe habde pino suba goto mbiyani on mbawɗo heɓantamon ɗum woni ko les alliés gaari ko eɗen gujjodiri amen parfois ko ɗum tan kono noon wona komin goyoɓe wona haydara ko haare ay sa ɓooyi habde neɗɗo so ɓooyi tan kalɗa kono ngol konngol tan rewna hen koɓe goyoɓe koɓe nanda eyyi noon wiite kono noon min jiiɗi fammindeɓe tan ko paamen amen yooɓe dokka men ganto wondi yooɓe muñana men so muñana men so yeeso ari tan ma yaaƴ saabu ko wonoɓe habde sa wi ɗumen joni joni yo joddo pijje jalda tan goɗɗo so ndena tan gonta ko nafgueji kono noon ko lawol tan min mbaɗiri ni kono avec le temps ça va passer ma yimɓe fof gonto jiidu saabu la politique mbiyan ko ñande fof politique wona question ko min jeeyi walla ko an jeeyi politique question d' intérêt population fof yo yiyen intérêt mum ɗum meeɗim haɓade four meeɗim wiide mbimi onon ɗo onon gonde Macky Sall pendant une douzaine d' année haydara on dañani te je le dis haut et fort aɗa mbi waɗa goɗɗum par ce que on respectani koye mon jaafa ɗum kam expression o so respectini koye mon ma Macky maro respecte politique an a hollat ɗum ko an woni holon kañum waɗma respecté kono sa hollani ɗum an woni holon respectama hande ayi par exemple Touba no waɗno ni respectude hoore mum Macky ne waɗnoɓe respecté ala fof Macky waɗnani Touba holko Macky waɗi enen fof pendant 12 ans te ala fof ken mbaɗinani Macky Sall kono ha joni kalten ɗo Macky Sall joni Amadou Ba en gagnoma Fouta te pendant 12 ans on ko wayi toon de on nomini men ministre uji e DG ji fodde 4 ministre e département goto
fodde DG aɗa lima fodde 10 min jiɗmi e nder département goto ay neɗɗo sa yiɗi nokkuma enen kay ñingen aɗa wawi ñingde momi mbiyami aɗa wawi ñingde nomaɓe ɓe mbaɗani ɓe neɗɗo sa yiɗi nokkuma a watta ɗum délégué nokkuma sa yiɗi ɗum ko an yaɓɓana ɗum hoorema ko an lijjiran hoorema way comme galle ma tan e sukaɓe ma an galle ma sa joguima ɗum ko an yahata foof hajuji ma dépense ma ko an tottirata rewɓe ma ko an haalata ɗumen an uddata damal an uddirata makki no wirani Fouta ko toon jeeya jibnama toon jeeya makki fotno tan waɗa ɗum Fouta ko dossier spécial woni Fouta ko Foutam jungo waɗa jolfe ko beral loho tan fawan men jungo mi onon ko mino e moon tigi kono noon wona ɗum jiiɗen en jaɓat joni ɓosen hakkude ma e Ablaye Daouda Diallo min nani wiyama Samsou addama ni mbiyata tawtata wonko haalda nder ko yaltani min kawriti ser palais ɗo devant tout le monde Samsou jooɗi ha ɓooyi koko arti APR arani Samsou ummi yeehi holko adduno ɗum min de mi jogui sihilam goto mbiɗa salminam boom no wiye Amadou Kane hoɗɗo Poti Mba minen jata komi jiiɗaɓe ko jatanade kankane kanko andirno e neɗɗo goo no wiye oɗo no wiye o Baboy Nene ba joni noon mataw kankane ko Pastef kankane ko hono mbayumni noon o wayi joni noon o yeehi toon Baboy jewta Baboy yima an hol halpulaar e boom e wonde oɗo Pastef joni noon heɓiri wimo on noon haalde mabɓe ha woni instant joni noon Baboy wima namin to Amadou Ba min mbiya ala probléme min jeehi min jetti Amadou Ba wa recevoir palais ɗo waɗanmi recevoir noon min jewti Amadou Ba Ablaye Daouda waɗanmi recevoir min jewti nomin jewtinamin gayni o min gara yaadi o wi noon o waddi amen e Baboy Nene joni noon comme quoi ka yomin mbi min mbaɗi conférence presse café de Rome somin gayni min mbiyam min gonti Pastef affaire uji ɗon joni en mbaɗi oɗo mabɓe foof kulti kaleji mabɓe foof ɓe noddami min gari jooɗimi min deeɓi o bo mbino komi haalta saabu min comme neɗɗo ganduɗa mi yiiɗa jandil neɗɗo quoi joni e porsi amen ha mi joƴƴima tabagal min jooɗi joni ɓe totti micro ɓe mbi yomi wat déclaré mi kiiti Pastef comme quoi ko ɗo mbimom gurdam manda maydam de kono gurdamam taw tan Allah ittaniyam saga mi yiyani fof ke ɗuminen Pastef mi yiyani saabu min hakkude Ousmane Sonko min mbiyatmi ko ñande fof ɗum kaali min mi wona Pastef saabu Pastef walla Diomaye min Pastef am e Pastef ko Sonko acci tan kom gacco o ko ɗum mbimi joni mbimi min ko haɗa kam ko accude Pastef mi yiyani mo nanani mo woppani hande mo woppani jangga joni noon conférence presse mabɓe ɗon gaccimoɓe kamɓe conférence presse jeehimi lawalam kono koko nandirno guila dan min kay mi meeɗa wiide min nandirde ko wiide yimɓe mbaɗa mi mbiyani amen conférence min jeeyde Ablaye wino ken darana amen golle ɗe noon joni noon min mbima eyyi aɗan golle Ablaye rokki mon haalis de gongo Allah bon min neɗɗo kam haala tan ko Allah neɗɗo haala tan ko Allah min garni noon Ablaye ɗo hol woni hannde eyyi Ablaye rokki amen 1 million nde minen mamin gon noon mamin gon yimɓe sappo Ablaye rokki amen 1 million neɗɗo fenta ken neɗɗo ubbata nema tigi Ablaye waɗi ɗum te Ablaye vraiment waɗi amen recevoir te haali haalaji joɗi taw ko Allah min kam ñande hen boom mi heɓɓiri mbimi Ablaye min de sonno ko an yiiɗi mam walle kono mbiɗa ka ballowo goɗɗo ganduɗa hoorema waɗi mandat ɗiɗi mi haali ɗum e Ablaye tanoɓe mbawi seeɗa mbi mbaɗɗo mandat ɗiɗi te onon ɗum onon gon gay kokkol onon mbawi lomtade jomum so wonno onon minen mbawi dañde sababu nomin ballirmoto kono wallude Macky Sall min par principe min meeɗa votande Macky Sall gurdama min Ablaye wadde Ablaye c'est Sonko Macky Sonko tan miɗi votande c Ablaye waɗi yalti mbimo min mo wonnani joni noon wi kanko ñande hen Ablaye ni jaabi kam wi kañum de soit laaɓe saabu mawɗo wi ha joni len yiiɗi ni Ablaye jaabi kam ñande hen noon min gummini toon balɗe ɗuɗi joni mbiya min gar conférence par ce que min gaari neɓe kalde mbi min bon min mo wawi kidde Sonko te mo woppani Pastef ɗum noon en gardi hen ha ɗo yewtere nde waɗi fayida no fewi tawi won ko jinnoɗa haalde message mo jiɗɗa weddade tan beddoɗa ɗum gasi ha message mo jiɗimo weddade tan ko koreji am fuurankoɓe tan jiiɗi kaldanmi mbaɗa pular kalten kamɓe ƴe ka ɗo haalas saabu Allah nelaɗo mum min kaldat mbiye ye paam tan ye paam Pastef wona parti meɓe komi kollata hen o ko komi mbiyata hono Pastef wona haydara ko sukaɓe leydi ndi tan séréer o pular o jolfo manding o minen foof ndendi yidde fewnude leydi ndi minen min gona joola minen min gona haalpulareɓe minen min gona serraɓe minen komin sénégalais tout court dans un seul but fewnude leydi ndi minen min ngala ma samba min ngala ma dembe min ngala couleur ko wona version rouge et l'étoile au milieu min ngala haajuji goɗɗi min cohlani haydara ko yos leydi ndi feewa oɗo momin gondi so fewni leydi ndi momin poɓɓanam so fewnanti nomin mbaɗno ni oye nomin mbaɗam ha leydi ndi feewa kono noon leydi ndi min mbi adhération min namdi ko tout le peuple woni Podor woni Gossas woni banggue foof gaare jaggene combat o liggoɗen leydi ndi ko enen tan nafata nafata hay goɗɗo gaccen ko wiyete ko leñolaago gaccen ko neɗɗo ko bonde wiyete ko ɗum nafata hay dara saabu Sénégal no rentata leydi on plus de 12 communauté goni walla 15 séréer mandeng joola go fof nan ɗo kono sen ndenti pawen ɗum caggal
ndennen pour le un seul but Sénégal piyande ɗum ɗan nafan men enen hannde en mbawa wadde immigration clandestin sabu yi Espagne hayda européenne haydara ɓe ngala onon jii seɓe ɗanni hannde nden wanon e joni wayani noon ko kiddiraɗen ko Sénégal men gara ligguiɗen Sénégal men gaccen détail uji gonɗe ɗi gan jagganen nafo men gaccen politicien aroɓe en pecca kalis kala a meeɗa yiide liggotoɗo kalis mum aɗa fecca kala peccude ma kalis mum andu ko heeɓi ɗum ni fewani kono kala ligguiɗo kalis mum e haqqan e doole ne mbaɗirata ni ar tottu neɗɗo 20 millions ar tottumi 15 millions wonde te 20 millions hannde mahi hôpital mi hayso dispensaire te kalisaji mabɓe total moɗe soɓe gonani keɓe directeur uji eɓe gonno eɓe gaddata te ɗoy duuɓi ɗoy balɗe dumunaji garoɗo jeesa kamɓe fof mo jinno laamu ngu waddata mabɓe te so laamu ngu so wadde mabɓe noon hoto hay goto wimon ara wimon e koɓe wonnaɓe ala ko wujjunoɓe kalis mon goni ɗon keɓe jaggaɓe pour eɓe jooɓ kalis o wassalam ɗum noon en gardi hen ha ɗo ko dariɗo no fewi en jii kadi ni nunɗal makko walla mbiyen softede nde o jogui e yiddemo kadi to o woni ɗo en jarnimo en jettimo e ɗum kanko Mouhamadou Samsuddine kadi noon jettirɗen Eva Dia yantude Ali Sow en Djiby Tall en Tareji yantude Mamadou Amadou Ba e Eva Dia en kamɓe foof en jettiɓe ko wona ko ɗum kadi en jarat ɗon jetten omo ganduɗa ko Sofia Sow mo Tareji walla mbiyen mo Fass e Samba Diengudi mo dowlaji dentude Amérique Bocara Gaye Canada kono kadi en mbasata yettude baɗɗo en ni hannde sabu waɗi en ni o meeɗa kam waɗande hunde o wimi bamoti dara e télé kala walla ko wawimi wadde foof koko suuɗi o yiɗa haale kono Pulaar no wiye mo golli ko moƴƴi yo jaare ngam o ɓeydude Allah lillahi on wiyete Kalidou Alhaji Amadou Hammirou Ba mo Dekole Tareji ɓi Jon Wuro gueɗo men sehil men joni o ittuma foto o adduma Dakar o nawtuma foto o artirma kono wadde hannde embo hande ngal ɗo teddugal ko kanko waɗen en ni no mbaɗen ni eɗen gandi ni yooɗi Djiby Dieng no gandi yooɗi Samsoune andi yooɗi hay ɓiyam on andi yooɗi wadde Kalidou Alhaji Amadou Hammirou Ba ani jeewma yayraki e Kadiata Ba kono tongode émission holmboni an 194 ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo wonno koɗo men ko Mouhamadou Samsuddine Allah jarama on jarama